miɗen jinno ma yiide ko adi hande bismillah ma e région de Sédhiou min bismimama min jarnima miɗen jetta kadi maire amen Sédhiou leƴƴi ɗi fof ina ɗo minen ɗo wona leñol gotol ko leƴƴi ɗi fof goni aynaɓe ko ɓen kawri ɗo minen jiidi yumma jiidi baaba ndendi feere yo gaynaka yaaru yeeso amin jogui caɗele kewɗe ɗe ganduɗa ɗum koko hawridini Sénégal ko hawridini Sénégal ko ɗum heeɓi amen kono hande noon weltare nde min jogui min ngala komin kalata e probléme gaynaka so wona weltade weltanade Aliou Dembourou Lella Sow e délégation mum e hollude mon ɗo daara toon ɗo ko ɗon min daarata monsieur Aliou Dembourou min calmini jurimama ɗo minen rewɓe fulɓe aynaka kamɓe fof neli ɓe mbima bisimilla ma wonande noon kala debbo pullo gaynako ɗo ina salminma no juurima e min mbima ɗone kadi bisimilla no feewi no feewi no feewi saabu minen ko dañɗa e dow mum ko on ɗum minen ne min jiiɗi koye ɗum min jibina hen min mawni nafoore muɗum noon min jiiɗi minen ne andude ko heen min goni ɗo e Casamance kala debbo pullo gaynaka ɗo Casamance ko wiya e éleveur amin dari hen no feewi no feewi nde wonno ko ɗum min ñaɗɗirta ko ɗum min jiɗi emin jambiti hen seeɗa won caɗele ɗe min jiyani hen kala kadi ko wawno wonde hen amin jaɓi min jiɗi kadi ha hande ne yaari yeeso e dow kadi ko président Macky Sall ɗo ndeɗɗa hen foof yidde jiɗɗa ɗum emin jiɗi ɗum ha ko ɓuuri ɗon amin jiɗɗa kala ɗo dariɗa hen ɗo miijoriɗa amin e yeeso ma no jiɗirɗa ni ko ya andu mataw ko Allah hoddirani tan kono min ɓooyi yiidema ɗo no daruɗa hen foof emin dari yeeso ma ko ɓuuri ɗum ko minen no min mbay hande kono wumtinaɓe ni saabu ɗo e nder Casamance hono ɗiɗo région no mbaɗa ha heewa min koro haydarade min goyto hen caɗele amen hande no wayi wade fof hay soko minute goto alhamdulillah rabbil alamin min dañi tan seeɗa komin ko heddi ko noon aɗa wawi jokkotirde miijo minen min wona wawɓe haalde on calminama on juurama Aliou Dembourou Lella paama minen hande ko an woni daroggal amin ko an min ñaantotto eywa e nder ɗo e région Sédhiou e min aɗa sohlano ɗo no feewi e Sédhiou kadi hande sa yi développement o wayni ko guila keɓɗa affaire o développement o wayni e min ñaaƴima kadi ne yi ko woni ɗo e sal ko fof ko éleveur uji e min ñaaƴima kadi ne ko woni honorable dolli ko kadi minen min keɓa ɗum ɗo mbaɗana min ɗum ɗo e Sédhiou min keɓa tipi fosde aynaɓe ɗo e Sédhiou emin cohli ɗum emin jiɗi ɗum e tawi kadi emin gandi oɗon mbawi darade hen ewo ko lefti hen ko kadi emin gonde caɗele yidde nawrude élevage o yeeso emin jiɗi mbalɗon min hen hande sa yi yimɓe fof cohli élevage ko Allah e nelaɗo mum ɗum e moɗon ɗum noon min jiɗi mballon min no élevage o yaari yeeso guila e projet ji muɗum ha e foof muɗum gandon minen Sédhiounaɓe min manque projet ji élevage min ngala e nder Sédhiou projet ji élevage min manque ɗum min jiɗi mballon min hen darana ɗum min hen min jiɗi kadi mballon min e ndiyameje e code pastoral he mballon min hen min cohli ɗum no feewi no feewi bisimilla mon e nder Sédhiou ɓe beltanima ɗum ɓe beltanima Allah min dey anani ko mbiyami ɗo ko mi woni président commission contrôle bolde d'état département région Sédhiou ɓe hultaka ɓittini minen ɓe ɓittini minen law ɓe ɓagano nayɗi ɓe jaha e ladde hen ɓe gabbo jogol ha mi nanga ɓe ɓe ketta ɓe gokkita joom ayyi ɓe jansi feere ɓe jooɗi poids ɓe jooɗi motoji joko si ɓe ɓangi nayɗi ɓe gara ha e hoore goudron ɓe jarsa ɗumen ɗon min ganda ko gondaɗi payi min ganda ko subvention ɗi payi min ɗaɓi hay wonano goccata ɗo no jooɗimi han ko gonti jeeta mujja heccanki jemma heccanki o ɗen ɗon ɗigam ɗo na hay dañɗo min jiɗani Ali Dembourou Sow wallu minen feere onon min mbattani otoji par ce que mota ɗiɗi e oto ɗiɗi e miɗi ka ɗiɗi ko innatan jonayi ɗi wonati yimɓe ɓeɗe ko jasa kamɓe jeehi min ganda ko ɓe mbattata
ɗum ini caɗele amen miɗo faalano ɗo e lewru faɗano rekorde ko yimɓe mbattani wassalam ano e Macky Sall kon gowti onon fof yimɓe ɓe fof jigolle mum alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe ɓe mbi minen wonɓe gaaɓe yimɓe men gandani na ga en sukaɓe men jooɗi ngala kayitaji juddu mbaymi leydi tinnoɗa an Aliou Dembourou Sow ballami saabu Allah min mbaɗa listeji min tottuma pewnana sukaɓe kayitaji pour ɓe daña kayitaji ɓe daña koɓe gotiri mo ala kayit wawa wodde e ɓeɗa e laddeji he ɓe ngala kayitaji min mbaɗa liste min tottuma ballami min sukaɓe keeɓa kayitaji joni noon Allah jarama on jarama ko jiiɗa ɗo ko foof noon presque aynaɓe seeji fof ko ɓuuri ko wonde hen commune aji ɗi foof hoore nde nan ɗo caggal Allah e nelaɗo muɗum noon bisimilla ma Allah jarama on jarama bandiraɓe ko ɗum jogui noon kalami wassalam. Merci. Salamina premier président Macky Sall hande kay miɗo welti ha miɗo wayni no mi meeɗa weltade saabu minen komin Baye Fall e Macky Sall jamma e ñalorma ko minen yeehi carte Macky Sall e département Bounkiling région Sédio taw Macky siwa wonde président gila nden noon ha hande mi yaani neɗɗo Macky Sall mo wawi mi laarde guite nayyi mi haalnamo caɗele amen Aliou Dembourou Sow mi salminima boymana seeɗa an délégation mo arduɗa o foof minen mi salmina e minen dewi rewɓe région Sédio miɗen tampi affaire wallu élevage miɗen ɗum yiiɗi min ala komin jaggi ko gaynaka men gandi e ndema e gaynaka tan minen min gandi min kewɗa keɓde financement ko walli men ha min nanga ɗum min jii hen koye amen minen rewɓe Sédio ha atte département Bounkiling te jamma ñarama miɗen jokki affaire laamu kala ɗo immi miɗen gimmi ndungu toɓi toɓi miɗen gimmi naki wuli miɗen gimmi ha hande miɗen toroma ballal e nder région Sédio département de Bounkiling salmini kala debbo wonɗo ɗo miɗo on salmina Casamance noon ko c'est de la démocratie ɗo fulɓe nan ɗo nana gawa e joolaji nan ɗo no gaynoya commencé joom guertogal ha heeɓi ñiiwa mi yetti ɗum mi donima ɗum ko camarade wi ko guyka ka Ziguinchor duuɓi ɗiɗi ɓe gujjiɗo ujunnaji ɗiɗi nagge e temedde joyi taw 2667 Ziguinchor ɗum kamɓe gara tan ɓe cogga wona wujjude ɓe tetanno kono ko Macky jooɗi ko waɗi criminalisation affaire o joni kam aɓe gujja kono ustima wakkateki yallah yo Casamance la région sud comme si ligguede koye Macky Sall mais si woni Ziguinchor 1992 mais jisuma benne liggey fi Aliou Dembourou a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere minen rewɓe fulɓe noon minenne kadi wonko min jiiɗi haalandema saabu amin jogui caɗele minenne min dillata koye gaynaka e kala ɗo gorko pullo dayi debbo pullo dawat ɗon minenne amin jogui usine o ene manquera ndiyam o ala ndiyam usine o kadi so min mbaɗi hen kosam ɗamne bona amin manquera kaɓirɗe minenne amin caggal Allah e nelaɗo muɗum amin caggal ma amin jakorma hen ballal e usine he wassalam miɗa salmina gouverneur région o e dendal délégation ngaji makko mi rewtina hen yettude Aliou Dembourou Sow gardiɗo comme maire sas de éleveur dal région de Sénégal foof okki en kadi wadde tourné e nder région de Sédio pour alde salminde en yiya caɗele men ko gonduɗen ko mbiɗa andina Aliou Dembourou heɗen tampito banggue ndiyam heɗen tampito banggue laddeeli heɗen tampito banggue leɗɗe nayyi heɗen tampito banggue financement ji saabu ladde nde ɗo nde woni ɗo nde fuɗɗima sumde seeɗen jogui ladde nde fuɗɗima sumde kala hen ɗo sumani ne naggue waɗon or saabu ko haɗa ɗum orde kon nanto won aywa ɗum noon miɗen ñaagui ballal miɗen caggal Allah miɗen caggal Aliou Dembourou miɗen caggal président de la république de Sénégal miɗen ñaagui ballal miɗen ñaagui ballal miɗen ñaagui ballal miɗen ñaagui wallede kala ko fonnoɗo haalede yimɓe kaali